Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. So ndaniiri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeña e winndere, feeñjay ɓataake binndaaɗo njaslaari 12 juko hitaande 2026. Ɓataake men faati koye nguurndam galleeji ɗi. Alhamdulillah, en njetti joomi men tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sabaabu woodeede men e o duniyaa. En njetti, en njaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe, taweteeɓe jookli winndere, Senegal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala. Moni pop ɗo woni, min calminiima, min njuurimaama, min ñaagimaama du'aaw, min neldiima du'aaw. Alhamdulillah, en njetti Allah Rahman. Kala ñande alarba, yeewtere men buuɗal yurmeende ene heewi naayaade e nguurndam galleeji ɗi. Nde tawnoo nguurndam men kala so feccaama, nguurndam galleeji ɗi nawi feccere ɓurnde mawnude nde. Tindi men, daari men, loowɗeele men, jonɗe men, kaalɗeeli men kala yaa ngara ko galleeji ɗi, ko dewle ɗe. Gorko gooto resi debbo gooto, debbo gooto resondiri e gorko gooto, nanngam, gorko nawliri, ɗum tawri nguurndam men. Esiraaɓe, ƴeekiraaɓe, fesiraaɓe, mawniraaɓe, miñiraaɓe, ɗum woni nguurndam meɗen. Ɗoon noon ko ɗo duko ngo fof woni, ko ɗo caɗeele ɗe fof ngoni. Ko moƴƴata ko, ko e galleeji ɗi. Ko bonata ko, ko e galleeji he. Ɗum noon yo Allah won ballo ya Rabbi ya Rahman. Yeewtere men hanki, heewɓe ngarti e seettaade caɗeele ɗe ɓe ndañi e bannge golleeji maɓɓe. Eɗen mbiya njanngen mecce, Fulɓe ko daɗaaɓe. En njanngata mecce. En njanngata mecce ko en daɗaaɓe. Limten leƴƴi goɗɗi jannguɗi mecce, ɗi ene ngara e men, ene ngollano en, eɗen njoɓa ɗumen. Haalis poɗɗo yahde o, sukaaɓe 10 sagataaɓe nana e galle, ɓe mbaawa mecce ɗe, on ara ƴetta haalis o nawa. So woni maɓɓe baawnooɗo, haalis o heddito e galle he. Ma yoɓ miñe o, walla njoɓa baaɗe o, o sooda matériel, o jokka golle. Kono nde tawnoo enen hakkunde men en peesata, ni mbiɗen hanki, en peesata, pullo peesata pullo. Pullo peesata pullo. Ene haawni. Pullo kala nde peesi pullo, peesir ɗum tan ko yiɗde ñaamde e mum. Ko ɓuri heewde. Won heen kolliti, njanngi mecce haa mbaawi. Kono so tawii ko mawne walla ko kawma, Walla baawɗo wonde fof, so tawi a gollaniima ɗum a gayni, mbele yomma ko caɗeele. Woni heen ni, mbele rokkuma prix tan matériel cotteɗo o, sikkata elle wonko dañata heen. Woni maɓɓe kolliti ni ene ngaña, hay wiide joomum prix o ko nanngam jarata, sabu joomum ne sikkito gonɗa koye ñaamde dow mum, mbiya joomum ya soodoy matériel ma, min mi gollanoro ma Allah ɓolo. Allah noon wona ɓolo. Aljanna Allah o, a liggorto keɓa. Aduna o ne a liggorto tan keɓa, ɗum woni foti wonde. Joomum miskikino, miskikino, miskikino. Ene mahi huɓeere mum haa yooɗi, ne jogii debbo mum, ne jogii sukaaɓe mum, ene jarni ratio mum. Oɗo wuuri tan koye doole mum e warñeende mum, ngoya e yeeso o ne seeri tinno ustu nanngam, onon dal ko ni. Allahu akbar. O, ma o dawa nde o ñaama. Aan, galle ma ne waɗi fof, kanko noon waala haydara. Ngoya e dow makko. Ustanam saha o ne tiiɗi. Woto yii no mbaami ni tan de, woto yii huɓeeram nde, woto yii otam o. Minen dal, aduna on satti de, aɗa woya e dow makko. A wona dimo. A timmaani wan, a wona dimo. Yo tan ngoya e dow o, mo ngannduɗaa, so dawaani hannde o ñaamata. Debbo o ko ma yehi bitik, nde ƴetti ration, so jippima o yaha o yoɓa. O ko ni wuurti. Aɗa anndi woodi e aduna ko yimɓe ɗiɗo. Vie et survie. Guurɗo e ƴeewo no wuurti. Guurɗo o, o e nder galle makko, o waawi wonde toon lewru tawa yaltaani, tawa ñande kala omo ñaama, omo yara. Teew nana e frigo makko, liɗɗi nana e frigo makko, gertooɗe nana e frigo makko, lugimaaji haa heewi nana e nder makko, nebam, suukara, maaro, kala ko miijiɗaa nana e nder galle he. Ndiyam njareteeɗam, ngulɗam, ɓuuɓɗam, pop nana e nder galle he. On waawi ɗaanade haa heure belɗo mo fof, o fina, o uddita congélateur makko, o yaltina ko defata ko. O defa ɗum taw o buusaani meeter. O wiyetee ko vie, o ko guurɗo. Survie noon, ko ƴeewoowo no wuurti. O ko ma fina dawa jeere. Ñalla yeeyde, so yeeyi gayni dugga, walla o so fini ko ma fooɗa damngel, gurñoongel, nawangel haa to daral, yeeya gayna dugga arta nde ɓe ñaama. O so fini ko ma teenoya leɗɗe, adda yirlina e wuro, nde ɗe njara, rutto o dugga o yeeya. O so fini ko ma addoya saakuuji huɗo, ñalla yirlaade wuro ne yeeya saak 100, 200, so yeeyi ko ndeen debbo mum duggoyta ko ñaami, ɓe ko wiyetee ko survie en. Ɓe ƴeewata ko no nguurti. Pinoowo subaka waɗa blouson mum dawa e wuro, o ko ma jippo nde ñaama. On noon, so tawi aɗa liggina ɗum, sa liggini ɗum a gayni, yoɓ ɗum. Sa fawaani heen goɗɗum kam, tinno woto ñaam warñeende makko. Woto ñaam warñeende makko. Mi meeɗi mboɗo yeewtida e musidɗam gooto. O wi won sukaaɓe nan ɗo henna ko jaambareeɓe. O wi sahaa ɓe ndawata koye beenuuji ɗi aɓe peloya ceenal, walla sahaa ɓe piyata ko tuufeeje ɗe. O wi so mi neliiɓe e nder sanceeji janani ɗi, mi tinata tan rewɓe maɓɓe ngara, mbiya kaari dawi, wi ko ya tottu amen nanngam. So jippiima, on ko fonnoo yoɓde mo ko, haaɗa e dépassé goram. O jippoo tan, o fiɗɗa juuɗe makko, o hoota galle. Hol ko tawoyta toon? Ñaamde ɓolde. E comci tunuɗi ɗi o ardi ɗi. Sabu holɗum? Ko nde o dawi nde, ko nden debbo ari caggal makko, ñalawma o, ko yoɓetee ko, debbo o totte yaha duggoya. Ko heddi ko wonana mo ɗoon, so kuuraa makko gasi, walla facture ndiyam ari, walla ordonnance ari, walla goɗɗum ari, o itta o waɗa heen. Woni maɓɓe so njiɗi soodde masla pour soodande joom suudu men, keewi wiyde ko on ligginooɓe ɓe jogiiɗo kanka yeri walla ɗo ɓe liggotoo ɗo, tottam masla baaɗo ni. Ñalawma nde ndawmi fof, ngitta 200 e ko njoɓataami ñalawma ko. So tawi ñalawma yoɓete ko 600, ñalawma fof ngittaani 200. Wallahi l azim. Mboɗo anndi, mboɗo anndi no feewi ko kaalami ɗo ko. Ñalawma fof ittu 200, 200, 200, haa masla o gasa. Mi heddore 400, 400 ɗe, 300 ɗe, sohnaajo ma ar ñande kala totta ɗum. Nde e 100 mi daña ko coomi warga e suukar. Ndeysaan. O ko jaambaaro. O ko jambaaro. Ɓe eɓe patta e nder rendo meɗen. Aɓe mbayno leydi hono maɓɓe ne keewi e nder rendo men. Ay no pinirɗa, ɗanniɗa, gonɗa caggal leydi. Won pinowo e wuro mon, so fini gila subaka waɗa blouson mum, dawa e wuro. Dawa e wuro. Ɓe ñalata ko wisde parabolique aji. Ɓe ñalata ko fixude téléji. Ɓe pentirat. Ɓe cukkat gudde. Ɓe cukkat ko tiwoji. Ɓe pewnata ko fosuji. Ɓe piyata ko tuufeje. Ɓe gasata ko fosuji. Mo jiiɗa fof won ko gollata hen. On noon o aray ma, o dawa e galle ma, o liggo ha o gayna, o hoota mbiya ma mi nelde haalis ma, joɗɗa balɗe ɗiɗi a neldani mo haalis makko. Teeɗi ñande o dawi nde ñande hen, ko hen o fawi dépense galle makko. Oya guurɗo o kañum ko guurɗo tan, alhamdulillah, yo Allah ɓeyda mo gurdam. Oɗo ne ƴeewa no wuurdi o, yo Allah newnu fof, fof koye jaati Allah subhanahu wa taala woni. Tinnoɗen kala neɗɗo mo ligginɗa yoɓ ɗum. Ɗum woni nunɗal. Kala neɗɗo mo ligginɗa yoɓ ɗum. Ɗum woni nunɗal. Hay so tewni koye jaaynde, so télévision, so radio, ko wawi wonde kala, saɗa jogii communiqué, yoɓ. Sabu on ne ko hen o wuuri, ko hen o dañata, ko hen o sodata crédit ji makko, ko hen o sodata geɗe makko, ko hen o heblata geɗe ɗe pop. So inde ma jiɗɗa haale, kala ko jiɗɗa, yoɓ tottu. Neɗɗo kala ɗo wuuri, kala ɗo liggoto, so tawi a ñaagi mama mo e ko liggoto kon a liɓimo. Mboɗo jogii musidɗam gooto, minen gonduno Libreville Gabon. So mari boutique makko ɗo saha, o yami Sar, uddit frigo, ƴettu ko ka njara, wi ala mi ƴettata. E mo ƴettu jus njara ko yarata, mi ala mi yarata. Sa jogii 200, aɗa wawi rokkude mi. Sa jogii 1000, aɗa wawi rokkude mi. Kono mi uddita congélateur ma, mi itta, mi yara, teni ka comiɗo. Ko haalis ma gittuɗa comoyɗa. A wona dokkaɗo. Ko haalis ma gittuɗa comoyɗa. Ɓayri ko haalis ma gittuɗa comoyɗa, min so tawi mi udditi frigo ma, mi itti kokka walla mi itti jus mi yari, firti ko mi yari bénéfice ma, mi yari kadi haalis ma. Ko ponnoɗa dañde e oɗon caisse bénéfice ko, mi yari. Goɗɗo kadi so ari a waɗi noon, goɗɗo ari a waɗi noon, a yanat, par ce que a nattat wawde somoyade. A nattat wawde somoyade. So ɓooyi boutique ma yana, taw liɓi ɗum ko weccete. Oɗon gandi haalis ko hunde hawnide. Boutique, nannata boutique kaalis ko geɗe cewɗe. Ko wayno jus uji kewani bénéfice, walla tanngal, walla cigarette, walla bonbon, walla ngeɗon cewkon kaɓɓete kon kon, kon ɓuri wawde, sabu ɗum ɓuri wawde yaade, mbuuɗu buɗɗiɗi, mbuuɗu buɗɗiɗi, ɗum rentata wona bénéfice kewɗo. Bénéfice wona ujunnaji. Ceerno Mouhamadoul Amine Ly Dungur Alpha kam wiyanno, bénéfice pamɗuɗo, marchandise pamɗuɗo, bénéfice jawɗo yaade, ɓurni marchandise kewɗo, bénéfice mo yawani yaade. Yo Allah ɓuwan Baba Keccel, Ceerno Keccel. Baba Keccel. Kañum wonno ɗon to bitigo wonno ɗo. Kala almudo gonɗo ɗon, ko ɗon ƴettata. Warga mum, sukar mum, gerte mum, geɗe mum fof, sa dañi joɓa. Ɗo boutique Ceerno Mouhamadoul Amine Ly Dumgo ɗo, ɗon e nder galle makko. Kala almudo bawɗo wonde ko ɗon ƴettata fof. Boutique o ko boutique Allah tan, ko udditi. O yeeyata ko prix moins cher, ko dañete ko e bénéfice heewani, kono so renti ene heewi, joom yawa somtoyade. Yo Allah ɓeydan en jam, ɓeyda sutura. Neɗɗo, sa ƴetti ñamande, yoɓ. Wota ñaam jawdi makko, ñaama bénéfice makko, ngannamo. Neɗɗo yo salo ɗum bandam. Kala ko ganduɗa sa ƴetti a yoɓata, wona ƴettu. Kala ko mbaɗɗa e ɓernde ma a yoɓat, a yoɓat. Tinnoɗen joɓen yimɓe ɓe. Ɓe mbawa kamɓe no wuurdi. Neɗɗo kala ko gollata, woto jam ñamande mo ko gollata ko. Kadi anne jeeyowo ko jeeyata ko to rokkir, sa rokkiri a bonni bénéfice ma. Rokku ɗum valeur timmuɗo. So neɗɗo noon ñaagimama, sa yiɗi guitta e poche ma, dokka ɗum, ɗum koye poche ma. Kono marchandise ma jooɗiɗo, moftu ha tiiɗa. Ko gurdam ma woni ɗon, ko aduna ma woni ɗon. Tinnoɗen, jurmodiren, tinnoɗen, nafodiren, tinnoɗen, dogen haqqeji, dogen ribaji. Moƴƴani. Gurdam galleji ɗi hakkunde debbo e gorko. Gorko ene anda joom suudu mum tigi rigi. Gorko ene anda joom suudu mum tigi rigi e basal mum. Woni an gorko basal ma, ko ɗo gandata joom suudu ma. Aɗa jogino, aɗa rokkanno dépasse. So ordonnance ari, aɗa sodanno. Saha kala aɗa weltina sukaɓe. Allah jaggi gurdam satti ɗo, aɗa anda joom suudu ma tigi rigi. Aɗa anda o debbo, mbele ma o rokke force, mbele ma o ɓeydo ɓattade ma, mbele ma o ɓeydo nadde e ma, mbele ma o muɓɓo gite, o wasa yiide basal ma, o wasa yiide caɗele ma, o sokko e ma, o renda e ma saɗende, o renda e ma tiiɗalla o, o renda e ma basal ngal walla ala. Gorko ene anda joom suudu mum e basal mum. Ɗo a ala haydara, o debbo naate ma, o duusma, o wonde ma, o sembolin ma, o ɗoftuma, o muɓɓi gite, o muñi pop, o muñi heege, o muñi ɗomka, o muñi tuundi, o muñi koldam. O ko joom suudu ma. Sa dañi, woto yejjinmo. Wata dañ tan ma huɓere ma, gadda debbo goɗɗo pawa e dow makko, kanko leptamo, en jiyen ko heewi. Tenti noon saha nde kuɓeje ɗe ndondete nde, ndondirte ndiyam, jorde leydi. Rewɓe hewɓe nan ɗo henna, haqqeji maɓɓe nan nangi worɓe hewɓe. Ngafa huɓere, debbo daro defa ñiiri kosam, teddinira wuro pop, sooro wuro, koyngal mum teppere, teppere, galle, galeyel. Teddungal man ne hen, dimanche amin pawa garowol. Teddungal mon ne hen, kaari de ne waɗa fondement. Teddungal mon ne hen, kaari de fi tuufeje. Teddungal mon ne hen, kaari de nangam. Rewɓe ngara mballuma ƴoogde barile, barile ko ɗum wonno. Ndene kadi ko boyli wonno. Ko galle goto goto jogino robiñ. Barile ƴooge walla mbalkaji mbaɗe. Yimɓe ƴooga heewa. Sagataɓe ngara mballuma asde. Non wonno nden wona. Nden ko jokkere enɗam wonno. Kuɓeje kewɗe darnoɗe nden ɗe pop ko yimɓe wuro mahi ɗumen. Wona joom huɓere nde mahi, ko yimɓe wuro mahi. Ko yimɓe wuro ngara mballuma asde. Saɗa bila ɓe ngara, rewɓe e worɓe fof ngara mballuma. Saɗa hoɗa kadi ɓe ngara ɓe mballuma. Ɗum wonno nden. Joni ɗum iwi. Jorgo no wayi musde, debbo joora. Ƴooga, roosa, daro hen, dado hen, waɗa hen ƴiƴe mum e doole mum. Huɓere mahe ha gasa, fewne ha fewa. Suudu mum suɓe, totte suudu mum. Tinani matani tan, debbo goɗɗo adde fawe e dow mum. Gorko tan, sa yiɗi gadda 10, an hen toon. Sa yiɗi gadda nayo, wona ko l'islam wi nayo. Ɓayda hulani Allah, sa yiɗi gadda 10, an hen toon. Kono kam, teddin o, dokkuɗo mo teddungal o. O barñuɗo e oɗo galle o. Tampuɗo e oɗo galle o. Maayɗo e oɗo galle o. Maayɗo e nde ɗo huɓere o. Ɓirti warñede mum. Muñi heege ɗom kay tuundi. Suurma, doganma. Ene welti sabu holɗum joom galle mum nana maha. Bamum suka mum nana maha. Ɗo jogori suurade, ɗo jogori wasde aybude. ɗo jogori wasde heedde caggal giƴumen. Ɗo jiɗa ɗum fof ne welti, nde yi huɓeere nde kala ne welti. Ndeke yo ko nde huɓeere jogori wonde probléme makko. Nde jogori wonde vrai cauchemar makko. Huɓeere ma ya gasa tan, debbo goɗɗo adde, taw fof leɓtaki, tampani, ara naata heɓa suudu mum wondu fayida. Heɓa leeso mum wongo fayida. Rutto kadi fawe dow makko. An gorko, haqqe nangir tan, o taminore maɗa. Haqqe nangir tan. Haqqe debbo o nangir tan. Soit ko rafi, walla soit ko caɗele, walla soit ko souffrance, walla soit hankadi ko debbo natta waɗdema respect, walla ɓiɓɓe ma natta waɗdema respect, a hoyat tan, a teddata. Ɗo jiiɗa fo aɗa jogui probléme. Pourtant aɗa wawno wuurde gurdam moƴƴam. Aɗa jogui jobdi moƴƴiri. Lewru fo aɗa yoɓe haalis. Aɗa wawno gerde guura gurdam moƴƴam, kono ala. Hankadi ko gurdam probléme tan guurata, bone tan. Ɓernde ma deƴata, wonki ma deƴata, koye fitina bonɗo gonɗa, koye musiba gonɗo gonɗa. To gonɗa fof ɓernde ma ne huɓɓa, reedu ma ne huɓɓa, pourtant aɗa wawno wuurde darmirɗa ko hedde gurdam ma ko gurdam moƴƴam. Guura e sara suddiɓe ma, guura e sara ɓesgu ma, guura e jamaji ma, guura e jumaji ma, guurda yimɓe wuro mon, aɗa yonta, aɗa laaɓi, galle ma ne ñaama, ene yara, aɗa deeƴi, aɗa teeyi, ɓernde ma ne deeƴi. Kono a wawa, sabu holɗum? Haqqe so nangi neɗɗo deeƴata. Haqqe so nangi neɗɗo, wonki mum deeƴata. Wonki mum ñallata e jam, hiirata e jam, walta. Ɗo jiiɗa kala omo finni, ɗo jiiɗa kala omo wuli jaw, ɗo jiiɗa kala omo dare ponto, omo andi e hoore makko. Yo Allah dandu en haqqe banda men. Debbo en anda joom galle mum tigi rigi e rafi mum. E rafi mum. Wone worɓe ne ngoodi so suddi maɓɓe ndafama, mbele ɓe calmini ɗum ko probléme. Haala kam safru ɗum ni. Mbele tan ɓe calmina ɗum ni ko probléme, haala ka ni mbimami safru ɗum. Yo Allah ɓuuɓan debbo gooto jaltuɗo aduna. Omo haaldanno e am no feewi. Omo haaldanno e am no feewi. Kala ko wuuri min o haalni kam. O meeɗa safreede. Omo lelo balɗe tati e suudu. Gorko so fini tan, so ɓoonim cuñum tan, udditi baafal yehi. So hiiri, arta taw mo jooɗi. Jam ñalli yawr ɓenni. Wondaaka haydara, wondaaka moni. Ko musan ma yo, ko gonduɗa, ar safroyo, ar mi nawma dispensaire, ar mi nawma hôpital, meeɗa wadde, wondaaka. Hay so waali umde ha weeti on, haaju mum ala hen. So fini tan yehi bolol muɗum. Ha sukaɓe fof teski ɗum. Waɗi saha goto. O fini tan, debbo wimo, "Kaari, min de hande mi softani. Mi softano no ɗi dumunaji fof, kono hande ɓuri bonde. Jamma o fof mi rendinani yitere ha weeti. Kadi mi añi umde o to mi hadde ma ɗanade." Kono ganda noon to gomi ɗo, mboɗo Moussa, Moussa Allah tan andi. O wimo, "C'est normal, aɗa leli tan, aɗa leli tan, aɗa leli tan, a dillata, a dalata, aɗa heewi rafeji." O uddi baafal, omo ne yaha. Saanga tisubar, o nodda téléphone, yo ar joom suudu makko ruttima e aduna. On debbo min kaldanno no feewi. Wallahi, min kaldanno no feewi. Jenayse debbo ɓurɗo mantede ko gorko o. Kettude aduna de. Jenayse debbo o ɓurɗo mantede ko gorko o. Ñammini, yarni, safri, muñi. Teni min ko njiimi ko, e ko debbo haalimi ko, e ko njiimi ko, e ko yimɓe kaalata ko, ene woɗɗondiri. Goɗɗondirgol ɓurtu. Ɗum tagi noon mbimi, gorko ene anda vrai joom suudu mum e saha basal mum. Debbo ne anda vrai joom galle mum e rafi mum. Rafi ma ɗo tolni kala ɗo gandata joom galle ma. Yo Allah won ballo ya Rabbi ya Rahman. Tinnoɗen, duusodiren, duusodire yongo, fewngo, moƴƴungo. Kono kadi eɗen mbasiyi bandiraɓe rewɓe ɓe. Yoɓe tinno, yoɓe ɓeydo tinnade. Sabu debbo ko leydi, gorko ko ndiyam. Debbo ko leydi. En njii ndungu ari, moni kala ne ƴeewa leydi moƴƴirɗo remi. Holɗum? Mbele daña butaali moƴƴi, daña keelele moƴƴe, daña gerte moƴƴe, daña ñebbe moƴƴe, daña dene moƴƴe, daña ñewñewi moƴƴi, daña deneri moƴƴi, daña buudi moƴƴi, daña jeyeje moƴƴe, daña fatato moƴƴo. Holko jibinta ɗum? Leydi. Kala mo jiiɗa ne ƴeewa leydi moƴƴiri, mbele lora hen lekki, mbele lekki ki wuura, lekki ki waɗa ɓiɓɓe, juŋi, waɗa fof. Leydi jibinta fof. Ko leydi woni yumma windere. Ko leydi jibini baaba Adama. Leydi jibini baaba Adama. Baaba Adama maha koye leydi. Ko leydi jibini baaba Adama. Leydi jibini baaba Adama. Nene Hawwa yaltina koye leydi baaba Adama. Debbo ko leydi. A roosa ɗum funna. Debbo, sa resi ɗum, a addi ɗum, reedu mum ko ngesa ma. Ko toon jabbata, ngawata. Funnan ma ɓesngu. So tawi debbo ko leydi moƴƴiri, o jibinan ma ko moƴƴi. So tawi ko bonɗo, o jibinan ma ko boni. Ɗum waɗi ɓe mbi ɓiɗɗo so moƴƴi ko nene, so boni ko nene. So tawi a dawi jabbere, a jabbi gawri ndi fuɗi, waɗi ko mbasolon tokson, waɗi ko mburtolon tokson, ngala gawri ala haydara, wiyete ko leydi ndi moƴƴani. Wiyetake ndiyam moƴƴa, wiyete ko leydi ndi moƴƴani. Leydi ndi, ndi moƴƴani. Ƴeewa leydi moƴƴiri, ndema hen. Wo, ngesa kaari bani moƴƴi, ko leydi ndi moƴƴi. Sani ngesa kaari ne moƴƴi tan, ko leydi ndi moƴƴi. Kala ko mbaɗɗa hen wuurat, kala ko mbaɗɗa hen rokkat, waɗa butaali ɓutti, waɗa fof. En jogi won rewɓe ne sa resiɓe, ɓe jibinantuma ko fayida, ɓe jibinantuma ko barke, ɓe jibinantuma ko ko yooɗi, ɓe jibinantuma ko ko barkini, ko waɗi fayida. Ko yeynoto aduna o, ko moƴƴinta aduna o, ko jalbinta aduna o, ko andinta aduna o, ko alɗinta aduna o, ko yurmoto aduna o, ko ɗum ɓe jibinantuma. Wonde rewɓe ene ngoodi sa resiɓe, ɓe jibinantuma ko ko lorata aduna o, ko lebtata aduna o, ko hoynata aduna o. Woni ɓiɓɓe ɓe ngala fayida, ɓiɓɓe wuyɓe, yeeyoɓe drogue, jamfotoɓe, waɗoɓe ko boni, waroɓe, gila e nder galle gollata, ndawata, ñaamde tan e foppade e yeesade tan. Sa haali tikka, harmin ma, accuma, rentuma, ten koye galle ma woni. Wa ñamminde hoore mum, wa yarnude hoore mum, wa holtinde hoore, wa arande hoore mum haydara, kono selay ma ha laaɓa. Holto yalti? O yalti koye debbo. Ɗeɗo geɗe kala, alay sago mbatten haqqillaji no moƴƴi. Debbo, sa andu ko an woni leñol, ko an woni aduna, ko an yencinta, ko an ɓesnata. Sabu debbo itte ndulmaji demɓe nawe wudduru, o jibina toon. Debbo itte wudduru, o nawe sadel, o jibina toon. Debbo itte Sadel, o nawe Ñooro, o jibina toon. Debbo itte Ñooro, o nawe Gorgol, o jibina toon. Debbo itte Gorgol, o nawe Zuwayrat, o jibinoya toon. Debbo itte Zuwayrat, o nawoye Ngaabu, Bafata, Guinée Bissau, o jibinoya toon. Debbo itte Guinée Bissau, o nawe haa to Hombo, walla Wulli Weste, Gambi, o jibinoya toon. Debbo itte ɗon nawe Konakiri, walla nawe Labe, o jibinoya toon. Ko debbo woni leñol, ko debbo woni aduna. Sabu debbo ko leydi. Debbo ɓesnata. Ɓayde ko debbo ɓesnata noon, ko ɓesngu ngu moƴƴata, ko ɓesngu ngu ñawata, ko ɓesngu ngu sellata. Ɗo fof woni. Aan debbo ɓesnoowo noon, so a yiɗi ɓesnude ko moƴƴi, a moƴƴat. A moƴƴat. A moƴƴat mbele jibinaa ko moƴƴi. A waawaa bonde, a waawaa wonde ñohoowo, a waawaa wonde jahoowo mo jottaako, a waawaa wonde mo ɗooftaaki, a waawaa wonde mo moƴƴaani, a waawaa wonde mormortoowo, jibinaa ko moƴƴi. C'est impossible. Allah kay haalnin, baladu ɗayyib. Leydi moƴƴiri puɗi mum moƴƴa tan. Leydi bondi noon jibinta so wonaa ko boni. Debbo moƴƴo jibina tan koko moƴƴi, debbo bonɗo jibinta so wonaa ko boni. Debbo moƴƴo jibinta tan koko moƴƴi, debbo bonɗo jibinta tan koko boni. Leydi moƴƴiri jibinta koko moƴƴi, leydi bondi jibinta koko boni. Ɗum tagi noon Allah yamiri rewɓe yo curo. Allah ɓuri haaldude koye rewɓe. Sa huppiti Qur'anil Karim, Allah haaldane worɓe. Ko Allah haalde worɓe ko heewaani. Gorko alaa problème. Worɓe keewaani problème to Allah. Ɓuri heewde caɗeele to Allah ko rewɓe. Tawno rewɓe ɓuri sewde, ɓuri waawde sewnude. Kamɓe ngaddata pusgu e nder galleeji. Kamɓe ngaddata fitina e nder dente. Kamɓe ngaddata fitina e nder galleeji. Kamɓe ngaddata fitina e hakkunde ɓesnguuji. Geɗe keewɗe koye rewɓe njaltata. Ɗum tagi Allah jippini mon aaya no wooruno. Rewɓe, son ɗoftiima, son ngoonɗini, son njuulɗi, son njuuli, son koori, son ndeentiima, son ndeeni koye mon, son moƴƴini, Allah nana mon aljanna. Gorko kay wiyaaka ni ni. Gorko wiyaaka ni. So on ɓoorniima ko timmi, Allah yoɓon. Gorko noon, timmal mum ko wuddu hay koppi. So wuddu mum, koppi mum suuriima ne rewa Allah. Bonande gorko ene waawi waasde battinde e ɓiɗɗo, kono bonande debbo battinat e ɓiɗɗo. Fulɓe ne kaala, ɓe mbi, "Lella diwata ɓiyum sora, ko nagge ñaami kala, ɗum ɓiɗɗo o muynata." Ɓiɗɗo ɓuri ɓattaade ko yummum. Ko toon heewi faggaade jikkuuji mum. Ko toon heewi artude e mum golle yummum. So wonaa heen mo Allah faabi, elle wonaa kaari jibini mo. Alhamdulillah, en jogii woni yimɓe, Allah ne yiɗini ɓe moƴƴere, Allah ne yiɗini ɓe peewal, ngara e enɗam maɓɓe, tawa neɗɗo gooto ne seerte maɓɓe haa laaɓi. Holko mbiyeten, holko keewmi wiide, o méritaani yaltude e oɗo famille. Woni yimɓe ne ngoodi ɓe méritaani yaltude e woni famille ji. Allah e neɗɗaagal maɓɓe. Allah e peewal Allah ngal fewni ɓe, sabu Allah yiɗini ɓe tan peewal fewni ɓe. Tawa needi makko, e jikku makko, e comportement, e no wayni ne seerte miñuko en, mawniko en, e yummakko en, e galle maɓɓe fof. Kanko dal o jogii ko jikku makko baŋŋe, ten jikku ko jikku l'islam peewɗo, ten ko jikku ciwlisɗo baɗɗo fayida. Kono heddi ko kay, ko haɓaani tan, yahata. Ngara mbiyeɗa o, e ɓe njiidi yumma e baaba. O de ko kaari jibini ɗum, o de ko kaari woni nanngam mum. Yaha, yaha noon waɗi seertude e maɓɓe. Ko Allah yiɗani mo yo waani. Ɗum noon rewɓe, tinnoɗe ko haalete ko. Allah haalde mon no feewi. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam haalde mon no feewi. Moƴƴuɓe men kaalde mon no feewi. Tinde daari kalde rewɓe no feewi. Debbo yo rento faytude place mum, ha natoya e place mo wona place mum, bonna ɓesgu mum, bonna diine mum, bonna hakkude mum e Allah. Sabu hande hay dewe Allah rewɓe ɓe, ko ɓuri hewde wontiri tan ko faaro, wontiri tan hankadi ni ko kongu, wontiri ko goɗɗum. Tinnoɗen no moƴƴi rewɓe. Eɗen keɓa ɗo ɓatkuji kewɗi. Wallahi l azim. Eɗen keɓa ɗo ɓatkuji kewɗi. Majorité rewɓe hande ko yahoɓe mbaynotako. Debbo ma arta tan, hande holto yano, yano ko Wourossogui. Holto yano, yano Khayi. Holto yano, yano ko to. Holto yano, yano hande ko Kayhayɗi. Holto yano, o yano hande ko. Somo yaha Jenayse, o waynotako. Somo yaha Inde, o waynotako. Somo yaha Yange, o waynotako. Tentino rewɓe mawɓe seeɗa ɓe. Hay sukaɓe hande mbaynotako saka mawɓe. Holko woni waynade? Waynade suka mboɗo yaha wuro kaari en ko gila yontere. Mbaynoɗa bamma, mbaynoɗa yumma. Mbaynoɗa bamma, mbaynoɗa yumma. Min noon nene baaba, mboɗo yiɗi yaade wuro nanngam. Amin jogii toon nanngam. To waɗi daawal, yumma o e baaba o wona e miicaade en. So mbima yah, njaha, keddoɗa e ndigal ko ɓe njamirma ko. So ɓe mbima woto yah, mbeltoɗa kadi keddoɗa e ko ɓe mbima ko. Taw wona mbima woto yah tan tikka kaɓoɗa ɓe. Heddo aɗa sontoɓe. Ɗum heewi yaltude koye debbo jahowo kañum ne. Iwa wuro e wuro yaha Jenayse, gorko mum tinani. Ko ɗaɓɓoyɗa toon. Maayɗo o, maayɗo o, jaaɗo o, o yehi ko saare gonga, o sohlani ɗum kanko. Maayɗo o kañum sohlani ɗum, sohlani Jenayse ma. Wallahi so tawi Allah udditanno non en, holko woni e debbo yaade Jenayse, waynaaki, walla ni hay so gorko ma, woni worɓe hannde ko ngadde koye men tan. Ya tan so wiyani yaya ka jaho, so yaya ka jaho. So wima wota yani ɓuri bonde par ce que a tikkat. Aɗa wawi ñande hay wasde defde bottari. Aɗa wawi hay wasde defde hirande sabu a tikkat. Ñande hen neɗɗagal ma timmata e galle, a tikkat. Wima wadde ya. Par ce que eɗen andi ko ɗum jiɗɗa. So wima wota ya, a weltota ka moƴƴinta ñande hen. Ñande hen fof a tikkat. Jiɗɗa tan ko bone ñande hen. Ko yo mettu tan. Wima ya. Rewɓe hande natti waynade. Yange waɗade wuro, joom ñanto ha yooɗa, yaha yange, arta, tintin ma mi yehino yange. Tawa aɗa tinani ɗi. Walla ñanto ha gani ma mi yehi. Ko mbawɗa hen. Ñanto ha yooɗa wima mi yehi. Sa wi ɗum jooɗo, ala. Ɗum joƴƴinani ɗum de. Ha, an a jaɓat tan. Jaɓirta ko woton piindirde ñande hen, walla woton karmodirde ñande hen, walla woton gorfodirde ñande hen, sabu ɗo dari ɗo, ɗo ñanti haw dare ponto ɗo, ɗo kala konngol ngol mbiɗamo, omo heeɓi wiide ma 10. Omo heeɓi wiide ma soodani wutte o. A soodani paɗe ɗe. A ñamminani min, a yarnani min. Tinnoɗen, ɗoftoɗen banda men. Tinnoɗen, ɗoftoɗen. Jibiɗen ko barkini. Ken ɓesnoɓe. Fof noon wona haydara ko ha ɓesguji ɗi moƴƴa. A felliti wiide reedu ma ndu ko ngesa. Ko Allah wi rewɓe mon ko gese mon, ngare e gese mon, kala nde jiɗɗon. Gese noon ko ma reene, moƴƴine. Gese kadi ko ma reeno. Fulɓe mbi, mbeli hiwde ko ndariba, kono wona ɗuggitiba, rewe colli. Fulɓe kay ko. Kala ko Qur'ana haali, fulɓe kaali. Allah wi rewɓe ko ngesa mon, ngare e ngesa mon kala nde jiɗɗon. Badde ngesa ba yoba wonɗo, wota baya. So ngesa ñallinta, wallinta, holno gardata e ngesa ma? Allah wi rewɓe mon ko gese mon. Ngare e gese mon waktu kala mo jiɗɗon. E saha kala mo jiɗɗon. Ndeke ngesa ba ñallinta, wallinta, bay ha tan. Ba renotako, ba arotako, teni ba hiwotako. Ko ba ɗuggiti ba, ba rewe colli ba yehi. Ba, aɗa andi ko ba jibinta, aɗa andi ko ba artirta, aɗa andi ko ba yencinta, aɗa andi ko yaltata e mabba, Aɗa andi ko feeñata e mabba? Haba an tan. Debbo julɗo moƴƴo, jiɗɗo jibinde ko moƴƴi, ko barkini. Barke noon wona haalis. Hande yimɓe hewɓe cikkata barke ko haalis. Barke wona dañde kaalis. Kuɗaɗo ne daña kaalis, barɗo yumum ne daña kaalis, barɗo bamum ne daña kaalis. Kaalis ne wayno leydi. Kono mbawa wiidemi kam, duwanaɗo o, jogiiɗo barke o, o ko ma wona peede, ko ma yaha waɗa luuɗiyankaaka ko mi gorko ne daña kaalis, mbawa wiidemi noon. Barkinɗo duwanaɗo o, o mbawa wiidemi ko ma fiye kuunde daña kaalis. Barkinɗo, yumma ɗoftiɗo, barkinɗo duwanaɗo, on mbawa wiidemi kay, oɗo ko ma o waɗa ko boni, walla o janfo, walla o wujja, walla o fena, walla o naata e ko fota naatde, o daña kaalis, wiya kaari ko barkinɗo. Wawa wonde o mbawa wiidemi noon. Kono ɓayde gurdam en ken tifɓe hankkadi ni, ko yo ar tan. No ardi fo yo ar. So tawi ari tan kaari barkini, kaari ko barkinɗo. Heddo eɗen gaskinoya, eɗen gaddoya askoji yumiraɓe, babiraɓe, eɗen mbiya ka en ganduno. Gitten ko boni ko, beddoɗen masken, mbatten ɗum ko feewi. To eɗen gandi kay fewani. Eɗen gandi meeɗa fewde. Bandiraɓam rewɓe, mboɗo yiɗi on, mboɗo horsini on. Kono tinnoɗen, ɗoftoɗen dewle ɗe, ɗoftoɗen worɓe ɓe. Gorko noon so yeehi ha natti wonde gorko, mo ganduɗa mona bonna diine ma, o mona bonna cellal ma, o mona bonna fayidagal ma, neɗɗagal ma, yalte maggal. Kumɗo ngal o so yiɗi ittu, yo ittu, so yiɗani an yalte hen ha laaɓa, ya bolol ma. Ko yiɗi fo yo wat. A resodiri e gorko, ko jarowo sangara, ko jawino dorog, o liggotako, ko feña, o juulata, ya bolol ma. A resodiri e gorko mo nafata, liggotako, wondaka ɓesgu mum, wondaka joom suudu mum, ñamminta ɓesgu mum, ñamminta joom suudu mum, safrata ɓesgu mum, safrata joom suudu mum, kañum wondaka, ko beligel tan, grand place tan, wondaka. O yalte mum, ya bolol ma, woto bonude fayida ma. O kam ala ko mbaddata e mum. Woni worɓe ɓe jalti kañumne koye leydi ndi, woni rewɓe waaɓe noon, jibinɓe worɓe waaɓe ni ɓe. An debbo mo yumma ɗoftimo leydi moƴƴiri o, a hawre gorko baaɗo ni o ko haban, accu mo. Muñ, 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 fami mbiyata woto muñde, ya bolol ma. Won ko muñoto, won ko muñoto, won ko anda ɗum ne muño, ko Allah waɗi. O henna ko ni wayi, o change ta ha ɗo ne firto. Sabu holluma jibini ɓikkon seeɗa jooɗo ndeña kon. Joni mbasa cellal ma. Sa wasi cellal ma, a wasa diine ma. So ɓoyi mbasa ɓernde ma, mbasa neɗɗagal ma, ɓernde ma yora kos, gonta haside. Jiɗata ko yo maayi, jiɗata ko yo ñaw, jiɗata ko yo Allah firtumo. Nden yidde noon bonnan ma anene limanagal maɗa. Yalte makko tan. Tinnoɗen e koye men. Allah subhanahu wa taala walla en banda men. Tinnoɗen e koye men no moƴƴi. Allah subhanahu wa taala walla en. Mi addana mon produit ngujam sukundam. Ngujam sukundam ko produit moƴƴo. Yalti koye ɓiɓɓe leɗɗe. Waɗi ko pomade e nebam. Nebam ɗam sellinta ko nguru hoore, moƴƴina ɗum ɗo sukundu yaltata ɗo. Pomade o noon moƴƴinat sukundu, itta ko soydi, ko ƴaggi ko, fewna ɗum, yonna ɗum, moƴƴina ɗum ha mbatta wiide sukundam. Gorko warata ɗum tan ko sukundu debbo. Joom suudu ma so yeesi hoore mum, lawƴi hoore nde ha laaɓi, nde natti luubde, nde ala bamɗi, nde ala tenɗi. O yeesi ha waɗi fayida, o artiri saya nde gite makko, o faye maɗa. So wi baaba galle janngo cohlumi ko gaññila walla ko mbase lesbi, mi anda lesbi wiyete, mi anda hol mbase ngaji moɗɗi, min kam mi anda ɗi. Tan, ɗum kay basi ala hen. Min kay janngo so mi fini, so Allah jaɓi, mi gaƴƴoto leydi ndi, mi yaltinanma toon mbase. Mi yaltinanma toon mbase. Debbo moƴƴo, ɗoftiɗo, dokkuɗo hoore mum gorko mum ha laaɓi, ne weli fodande ñande kala. Sadi debbo saɗa fodande ñande fodande heɓat ɗum. Khalifa diine Ceerno Ahmad Boynaji. Est-ce que wali Allah labtuɗo? Kanko wiyanno gorko ko ronki fof, o to ronki wiide joom suudu mum, so mi dañi, ma mi waɗane noppi maɗi kanŋe ha heewa. On noon ko debbo ɗoftiɗo, ndaaro joom galle mum tan moosa. On kay woto ronku wiide, so mi dañi, mami waɗane noppi ma ɗi ha heewa kanŋe. Alhamdulillah. Nebam ngujam sukundam, 77 285 09 10. So tawi ko leydi France gonɗa, mbatta ko 07 59 67 56 44, notanma ko Hajja Fadimata Ndiaye. So buuɗal yurmede feri feeñi, fenjey ɓattaki. Gurdam galleji ɗi, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoulaye Sarr. Ketki malaki jam, yo jam Allah ñallane musidɓam tedduɓe.